assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina. En jii ko windi ɗo ko allahu akbar, allahu akbar windi ɗo henne ko en jetti allahu woni ɗo henne. ɗo henne ko janngo woni ahdi men inchallahu no windi ɗo ñande 27 5e mois 2026 eɗen lawƴa denteɗe fof o ñinani ɗo henne mbason mettinde e sunade ko ha feewa tan. En garani ay ɗo haaɗi bonnude ko ɗo haaɗi e sarde e firtude ayi ɗo henne ko ƴeewande en laawol codol ha poften. ɗo ko kala jiɗɗo wallude e jungude bisimilla mum 00 221 77 906 14 81. kaɗo haala ko bindol ngol ɗo bindol eɗen gandi kam 27 naati teskede kamɓe min wi 0 minute tan 27 naati kono enen 27 men nonno janggo kon jangoɓe janggo e poti jangude ɗum saabi janggo o ko hen jeeyete. alarba o ko jangde nafata noon 27 o ko hande jamma fonno ittede ha laaɓa kono janggo janginaka te ko janggo janginte ɗum saabi e jamma he momtaki wadde janggo sen jangi en gayni hankadi wona golle ɗe timmi eɗen mbawi fuɗɗade ittude dendagal ko wonno e dental diine ha laaɓa cer lawƴo daganen kabaruji pular nanguitaɗi lawƴen ha laaɓa daganen dental ɗuɗal limto pular lawƴe ha laaɓa daganen ɗuɗal limto arab lawƴe ha laaɓa. ɗeɗo nayyi lawƴe ha laaɓa taw hay goto wonata hen so wona gartuɗo an gartowo o noon andi ɗo gonnoɗa e majje. koye nayyi he foof gonnoɗa bisimilla ma, tati gonnoɗa bisimilla ma, ɗiɗi gonnoɗa bisimilla ma, gotal gonnoɗa bisimilla ma. heddi noon kono wiya haala ala ko ƴettu jungo tan mbaɗa e poos itta ko jiɗɗa nadde ko jobdi mum nanna. sa yejjiti noon a ronki andude no foti gara ndewa e numéro e ciftinaɗa 00 221 77 906 14 81 ndewa ɗon ciftinaɗa jobdi ma. kala hen galle ko yoɓata e natirguel nguel ko temen nayyi natirta. temen nayyi natirta tawde Allah walli on lewru ndu ena maaya wadde an a andi lewru maayi hen kadi gara tan gadda temedde ma nayyi lawol gotol wona a yoɓi natta ɗo jiɗɗa wonde ɗo. ɗiɗi ƴettunoɗa a majjani joɓa ɗiɗi ma ha gayna
natta. Tati ƴettunoɗa joɓa ha gayna natta. Nayi ƴettunoɗa joɓa ha gayna natta. Natta o ko rew e yobde ha gayna. Natta noon ndeeƴa. So tawi noon kadi noon en naatti kala hen noon caliɗo wadde ko wiyano so ittoyama hankadi hoto wi hay hunde. Sabu maslaha waɗama, haalama haaltama, en donki yaade hankadi darnen gonga o. Ndewen e gonga poftoɗen kala mo addani a ceedeƴa, kala gadduɗo lewru maayi, a yennama ɗo maayi, a addani ha nduye kadi nana maaya, min jiyanima. Lewru ha maayi, wondu ndu ha maayi, min jiyanima. Guitton po waɗa goɗo jokka. Kala garowo yo andir noon kala mbaɗa wonde ka jiɗɗo jeeyede hen, on tan mbatta jeeyeɗa hen. Nden ɓe garanno ɓe punta en, ɓe mbi ha janggo walla ha hiira walla ha lewru ndu maaya, ɓe naata ɓe deƴƴa hankkadi ɗum natti. Ngara tan bersa naata. A ala noon accu ha daña ngara. Neɗɗo kam ko jiɗɗa ko ma jarane kala hunde. Ko jiɗɗa ko ma jarane kala hunde. Ka yiɗa ka noon ko ala ko wayma. An yiɗi kalanɗa ko joɓata joɓa tawde aɗa andi kam école mo janggotono on joɓat pat lewru en jarani on. Wona école aji janggoto ɓiɓɓe mon ɗe kala lewru ko joɓoɓe. Kala noon ko wiya noon ko fate Allah noon taw waɗa laaƴal en hulɓini ha ɓurti. Ko fate kala ko wona Allah ɗum ne heewi jobdi. Kono kala ko wiya ɗum ɗo ko Allah, almudagal, ɗum ɗo ko Qur'ana, ɗum ɗo ko sharia, ɗum kam mataw jeeyaka e yoɓde. Te on jangguino Qur'ana arab o, sharia o, kankone ko neɗɗo no mani, ko joom hajuji no mani. O joddo e ɓesgu ma, o jangguinaɓe jamma ñalawma, an gona e hajuji ma. Cikka mataw a funtimo kanko omon ɗon rewa Allah accinani. Ɗum noon wadde hankadi en kollama en kalnama jiɗɗo bisimilla muɗum mo yiɗa noon accittake wiya ar a nanatake ɗa yiɗa ko yidde ma tan addanma ga. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, jiɗɗo tan wiya jiɗɗo fof kadi haalna no mbatta ngara. So Orange Money, so Wave, so Western Union, so MoneyGram. Nannu ha gayna mbiya nanam. Ala nanam ha janggo ala hen. A nana ha gayna noon ngara mbiya ko min kaari kala indema ko ɗo gonnomi ɗo gonnomi. Aɗa andi ɗo gonnoɗa ngara ciftinami ɗo gonnoɗa mbattuma ɗon. Ngara ciftinamin ɗo gonnoɗa ɗo peya ɗon. Ɗum woni ko wonno ko haalte ko gasi waɗani ko pour janggo e jaam wasata garɗo yiya inde mum ne momta e julal he taw anda ko saabi ɗum, taw haalanaka wona ene heddo e namdo mi ittama mi riwama a riwaka an riwi hoorema. Waɗoɓe ɓe amin gandiɓe, duusoɓe amin gandiɓe, goto kala amin gandi jomum. Waɗoɓe ɓe amin gandiɓe, ɓe mbattaɓe amin gandiɓe, hay goto e majjani moon, hay goto min kalta inde mum kono amin gandi on, hay goto min kalta inde muɗum kono adduɓe foof amin gandiɓe, ɓe gaddani ɓe fof amin gandiɓe. Wadde an mo addano o aɗa rewe lebbi ma ñebbu gadda, aɗa rewe lebbi ma aɗa yenna a rewe lebbi rendinɗi joɓa ko ñamani wona dokkal. A rokkani min ko jobdi gaddanta min ko ɗum min kalduno e ma. A are bitik a ñamlima ha heewi joɓa ha heewa, a ñamlima seeɗa joɓa seeɗa, a ñamlaki ala biyama job. Kala nanɗa ɓe yob noko ñamliɗa. Wadde ɓe ganduɗa ñamlaki ɓen kaldaka, haalda ko reweteɓe ɓe, ɓenno yo gar joɓa ko ndeweteno ko. Hayso lawƴama a yenna a rewe haqqille ma nanaga amen ga ƴettu nulda salam jahajuma, joɓa ha gayna jahajuma, walla joɓa garta natta fof selli, joɓa garta natta.
a yiɗa artude joɓa kam gayna kam jahajuma a yoɓani an haqqe ma jada hen haydara mbiyatama koye noon defama yo joom waranen goñino habruɗon joni ko o saaha wonno 27 o saaha fonno lawƴede kono noon janggo en janggani to walla janggani ha gaynen sen janggini en gayni en nanni ha waktu mo ɓaranɗen yonti hedde 11 minuit en on saaha puɗɗen lawƴugal o so finama noon a yi a wi numéro ma itta hoto namdo a haalnama a haltanama ɗe balɗe foof eɗen kaala en kalta ɗe balɗe foof eɗen kaala eɗen kalta haltirte komo nanano nanora nanɗo o nani wasata goɗɗo mo nanani nana haɗa janggo e jaam wiide mi janfima hay goto janfaki hay goto emo janfaki saabu lewru maayi hen kadi mi gollima ha lewru maayi onon keddi e yobde wo amma noon an jobnoɗo hitande ma amin ganduma gara kalami lesso ɓe battuma hen walla jobno lebbi mum ne andi amin gandi aɗa haala amin gandi kala karɗo kalɗa ɗo amin gandi kala garɗo jobɗo hitande amin gandi kala garɗo jobɗo lebbi amin gandi sa ari a wi a nanni amin gandi sa artu gonga ma o ko ardu gonga sa haali ko wala amin ganduma kala gartowo ne andi ko rewete ko yob gara natta heɓani taw noon deej ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal oɗon jarlo oɗon jaafo min ga ɓe jarli ɓe jaafima yo oɗon jarlaɓe yafaɓe kala jiɗɗo nattude bisimilla muɗum numéro o nan ɗon 00221 77 906 14 81 yiya WhatsApp o ara haala inde mum yettode muɗum addora ko wiya ko no wiirani so anda noon namdoɗa kalanɗa so haalnama e jaramma naata a yiɗa gacciɗa ndeeƴa hay goto funtako wona politique wona punti ko golle e nder golle wonɗo wassalam.